jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayaw pindi tv en garti katande jomiraɗo supak hande o gam yettunoɗon ko sifa e kelle gadani jeyndeji ɗiɗi sénégal joni paɗen koye jeyndeji ɗi alarba 15 lewru jeeɗiɗiru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom ko sifa e kelle gadane e jeyndeji leydi sénégal eɗen puɗɗoro e jeynde wolf quotidien kam musidmen jeyndiyankoɓe ɓe garti ko e wirwirde on ɗon mo ganduɗa kay kañum woni émir mo qatar e wiide mabɓe kam musidmen jeyndiyankoɓe ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e mo ganduɗa kañum woni Macky Sall wondude e Karim Wade ko ñumen kay goni ko pottiti toon ko ɗum ji sababu mbi beele ko ɗum télescopage wonande kay Diomaye Faye wondude mo ganduɗa kañum woni Karim kam e Macky hono waɗiri e gardidi natal muɗum kam musidmen e jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jeynde wiyetede jeynde wolf quotidien e jeynde enquête quotidien ko hen arti ɓe mbitande ko Macky Karim kam e Diomaye ko ñumen kay goni ko pottiti toon to ganduɗa kay kañum woni to dewlaji Qatar hono no waɗiri e gardidi natal muɗum kam musidmen jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jeynde enquête quotidien kono noon jeynde arti e ko yuti alhaali kamɗon haaletno ko ɗeɗo balɗe kala ko yuti alhaali fédération sénégalaise mo football e nden on ɗon campagne mo ganduɗa kay ko yoɗani moɓe mbaɗi toon to dewlaji dontude wuydigel on ko kawguel winderiyankowel mbitande ko caggal ɗin ɗon haalulaji ɗen ɗon biyoji cormami cortumami mo ganduɗa kañum jagoro kalfinalo coftal ɓalli e wi kam yo ɗum gas ha laaɓa ceer hono no wiiri kam musidmen e jeyndiyankoɓe ƴewoyen jeynde quotidien le quotidien kam musidmen jeyndiyankoɓe ɓe garti e kan ɗon haala kono noon ɓe ɓuuri artude kadi ko yuti ala haali e publication rapport mo ganduɗa kay kañum woni Forvis Mozart waɗi tum ɓe mbi noon ko dette caché révélé ɓe garti noon ɓe mbi ko ina tolni 25 583 milliards ko ɗum kay woni ko leydi Sénégal ñamli e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe mbi noon ko e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi kay leydi Sénégal ma wat remboursé ko ina tolni e 5900 ɓe mbi ko ina tolni e 5490 milliards de francs CFA ko ɗum kay woni ko leydi Sénégal foti yobde e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom hono no wiiri kam musidmen e jeyndiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jeynde quotidien le quotidien ƴeewoyen jeynde libération kamɓe noon ɓe garti ko e mayde ngel ɗon cukalel dewel nge ganduɗa kay ko jaranogel e duuɓi 14 mo ganduɗa waranoma toon to Madina Wandi Fa kam musidmen jeyndiyankoɓe ɓe garti noon e ko yuti alhaali haala ka ɓe mbi Aminata on ɗon noon wori ko yuti alhaali mayde makko walla ni worɓe ko ɗum assassinat commanditaire woni tan ko jammir bartoma o koko yamirano yo warma hono no wiiri kam musidmen jeyndiyankoɓe garti noon e on ɗon mo ganduɗa kañum woni e beteɗo Abdoul Khadre Sano mo ganduɗa kay kañum woni ko gaccuɗo ha ngel ɗon cukalel dewel biyetegel Aminata tumono mo wonno e ɗanade ko on saaha noon o fimo unugal e hoore ngel ɗon cukalel hawri eladial ɓe mbi noon o yamirimo ɗum noon ko jinnaɗo mum ngel ɗon cukalel yummum yamiri e on ɗon gorkajo yo war ngel ɗon cukalel sababu noon wiidemo yo war ngel ɗon cukalel ko wiide makko cukalel ngel ko dafaɗo rafi hakkille kono noon kadi ko ganduɗa kay omo jogui handicap ko ɗum jeeyi sababu noon o yiiɗi sertude ngel ɗon cukalel caggal kay nde o wi o tampi gam wurdude ngel ɗon cukalel o waɗi feere ha fittanu muɗum yoɓa hono no wiiri kam musidmen e jeyndiyankoɓe ƴeewoyen jeynde l'observateur kamɓe noon ɓe garti ko yuti ala haali on ɗon candidature uji ɓe ganduɗa kay kañumen goni waɗanoɓe ɗaɓɓade ngel ɗon kawguel e biyetegel BFM ɓe mbitande ko ina tolni e 17 ko kañumen kay goni ko pawa jungo taw noon ɓe jinno ko wadde ngoy kaali e on ɗon groupe WhatsApp hono waɗiri e gardidi e natal muɗum kam musidmen jeyndiyankoɓe kono noon jeynde nde arti ko yuti ala haali Ismaïla Sarr mo ganduɗa kay ene jeeya e capanɗe joyo fettoɓe ganduɗa kay ko ɓurɓe heptinede e ngel ɗo kawguel winderiyankowel hono no wiiri jeynde l'observateur ƴeewoyen jeynde li quotidien kam musidmen jeyndiyankoɓe ɓe garti ko yuti ala haali pottital hakkude hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye Macky Sall kam e Karim Wade toon to Doha toon to leydi Qatar ɓe mbi beele on ɗon retrouvaille koko waɗa organisé walla tan ko ɗum retrouvaille par coïncidence woni tan tawa goto mabɓe foof tinani matani ɓe kawriti toon ko ɗum woni namdal ngal waɗi musidɓe meɗen e jeyndiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jeynde wiyetede e jeynde li quotidien kono noon ɓe garti e Macky Sall mo ganduɗa kay waɗi confirmé wonde kay ma arɗo e lamorko ngo Dakar hono no wiiri e jeynde li quotidien jeynde turbine quotidien kañum
ñoom article yuti e alhaali nden ɗon ñamande e ko noon kadi on ɗon publication ko yuti alhaali on ɗon bulletin et statistique ko yuti alhaali ñamade leydi Sénégal ganda kay ne wala couvre hitande ujunnaji 2024 ha yetti hitande ujunnaji 2026 hono wiiri kam musimen jani ko be ngarti non e kongol mo ganda kany woni landa gom sababu e rido le lamu ngu wadata jaltinta ɗin ɗon gongaji fawndum e be ganda kany woni ɓesgol di hono wiiri jayde ganda kay ko kany woni jayde wetende jayde Tribune quotidien ƴeewen jayde Las quotidien kam musimen jani ko be ngarti ton koy ngal ɗon potital hakkude o ganda kany woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye kam e o ganda kany woni Karim Wade kam bondude e Macky Sall tonto leydi Qatar ɓe mbi mo non rencontre ganda kay ɓeɗo tata foof kawriti tonto leydi Qatar ko ɗum ji sababu kam musimen jeydiyankoɓe ɓe garti hen kono ni kadi ɓe garti on ɗon ko yuti alhaali on ɗon enophobie wontan ɗin ɗon konngol e biyoje ɗi ganda kay ene wiye yoga e ɓesgugol ɗi ganda kay ko ummiɓe conto caggal leydi tawteɓe ɗo e nder leydi ndi omo ganda kañum woni Zizi Ibrahima Hamidou Deme nena jirtin laamu ngu nde ƴettata hen pellite muɗum ko yewti o nan fan hono wiiri kam musimen e jeydiyankoɓe ƴeewen jayde point acti kamɓe noon ɓe garti koye on ɗon retrouvaille hakkude e Macky Sall kam e Karim Wade wondude e o ganda kañum woni Diomaye Faye tonto leydi e Qatar ɓe mbitande ko dowa au cours de manœuvre de haut vol holno baɗiɗe e gardidi natal mabɓe kam musimen jeydiyankoɓe ɓe mbi ko Macky ɓe mbi ko Karim kañum kay woni ko jaɓɓi toon omo ganda kañum woni ɓe mbi ko Karim Wade kañum kay woni ko jaɓɓi Diomaye Faye tonto Qatar toyete ko ɗon kadi e Macky hawriti e omo ganda kañum woni Karim ko ɗon kadi ɓe gatti Ousmane Sonko mo ganda kañum kam lutama ɗum kala ina tawe e jayde ganda kañum woni jayde point acti ƴeewoyen e jayde wiyetede jayde direct news kam musimen jeydiyankoɓe ɓe gatti e jakorɗo leydi ndete kalfinalo ceftol ɓalli mo ganda kay e rima fédération nde o pata ɗen ɗon jalte ɗi ganda kay ko jalte kantorinde ko yuti e alhaali hakkude mabɓe mo ganda kañum woni keblo keppu gendiji leydi Sénégal holno waɗi e gardi natal muɗum kono noon jayde siftori on ɗon korkaji mo ganda kay ko gollinoɗo golle payidinde ko yuti alhaali dawrugol leydi Sénégal on woni Ousmane Tanor Dieng ɗo ɓe mbi woni duuɓi jeeɗiɗi ko tuɗɗi leppi leydi tuɗɗima leppi e teddugal holno wiiri kam musimen e jeydiyankoɓe bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV kasi haalaɓe ceeɗe ko ɗum ɗo woni komin kemno rubinandade ko sifa e kelle gadane yoga e jeydeji leydi Sénégal aadi meɗen robide jeydeji wonata ko janggo soko weeli gueɗo ɗo e nden min ɓe on jokkere oftade kamen riwnade programme uji ɗi Pindi TV woto jejjide wadde abonné commenté kamɓe partagé Allah jarama on jarama.